Alhamdulillahi, jettoode ngoodani Joomiraaɗo. Jam ari nde njiituɗen ceerno men, Ceerno Serif Diallo. A yehi haa tampi, alaa fof ɗa yahaani, kono a yettonooki Ceerno Serif Diallo, o laaɓaaɗo gollal muɗum. O Ceerno Serif Diallo ne laaɓaa to bannge ƴowngal, udditaare, hokkude leɗɗe belɗe, kam e ndeenka ɓanndu. Jogiiɗo caɗeele to bannge kayitaaji, caɗeele miiras, ñabuuli ɓanndu ko wayno seyɗaane walla henndu, ndiyam siti, hémorroïde, kam e caɗeele ngoraagu, yetto Ceerno Serif Diallo. Jiɗɗo woppude sanngara walla aɗa yiɗi woppinde goɗɗo jargol sanngara, a yettiima, haaju ma humtiima. Ko udditaare ɗo bannge dañal njiɗɗa, kono hoodere ma jaɓaani taw ene waɗi ko kokketeɗa, safre haa no haanirta ni, Allah uddit ma. Ngam jokkondirde e Ceerno Serif Diallo, mbaɗta ko 77 291 32.